Salamu alaykum rahmatullahi taala barakatu. Salamu alaykum rahmatullahi taala barakatu. Bandiraɓe Hamadou Hounare naɓe Foutankoɓe région de Matam département Kanel commune Mbodi Dabo mbiɗe salmi noon mbiɗe yetta Allah mbiɗe yetta noon Allah commune ari ɗo e Hamadou Hounare yidude bandiraɓe Hamadou Hounare naɓe noddannoɓe mi soynotonoɓe min ne jinno yiide mi Allah addi kam e wuuro he mi noddi bandiraɓe mi yewtide mabɓe ɓe nanmami hol koyɗam mi haalaniɓe woni koyɗam ko changement changement noon holɗum ko élection municipalité garowo élection locale affaire mairie ji ɗi ɓe nanmami noon gila ko ɓoyɓe namɗomi so tawi komi candidat walla mi wona mbimi ala yontani so yonti on saatu maɓe tin walla ɓe mbasa tinde joni noon yonti mi ari mi noddi batu piltinɗo yimɓeɓe notima e kewal notima e yidde notima e yidde andude woodi gonga sernu ɗum e fenade ɓe gari ɓe nanmami mi haalaniɓe ko ponmi haalde ko holɗum wonde yenna komi candidature local garawɗo commune de Hamadou Hounare 2022 le 23 janvier inchallah bandiraɓeɓe noon posi kam question ŋaji mi jaabimaɓe ɓe beltima no fewi gimmiɗo fof ko enen gondi enen gondi ɗum noon ɓe dokki kam cuusal ɓawde noon komi cuusnoɗo ɓe dokki kam kadi cuusal par ce que neɗɗo suusa hooloto mbeɗe suusi kadi hoolare ɓeydima ɗum noon bandiraɓe Hamadou Hounare naɓe tinnoɗe noon oto jaatire caggal mbiɗon ko changement changement noon wona haalis sansata yimɓeɓe sansata yimɓeɓe ko ɓerɗe sansata yimɓeɓe ko miijoji sansata yimɓeɓe ko yidde yaarude lewdu nawdu wuuru ngo yesso certene basal certene ndiyam certene ɗomka certene yowmande nangue wulge ɗum noon ko changement kono so neɗɗo soynima kalis noon neɗɗo kam wiyata watta ene waɗa politique watta haliss ɗum wawa wonde kono noon woto coynɗe haliss o temedde ɗiɗi temedde nayyi ujunere woto ƴeewe ɗum ƴeewe changement tinnoɗe e koye moon yo Allah noon won ballo minen min dadima mi darima ha tiiɗi komi dadiɗo mi ɗi changement kala jiɗɗo noon yo ara yaadayam min mbaɗa changement wuuro ngo kadi mbeɗem ɗo mi yahani kala jiɗɗo namdade mi walla joguiɗo am humpito yiɗɗo wadde humpito yo artami ɗo so neddi kam kadi hayso galle mum mi tawa ɗum hayso dow asaman mi tawya ɗum toon mi haalan ɗum ko yiiɗi andude ko mi andina ɗum eyyi ko ɗum woni koyɗam ɗo e Hamadou Hounare alors mbiɗa sikki tan tawde komi jibinande wuuro ngo mbeɗa jogui droit wadde candidature am ɗo e wuuro he kadi yimɓe wuuro ngo ala hen mo jogodimi muskil hay goto mi soynata komi tukko hay goto hen mi soynata kadi mi sela lawol ala on ala ɗo e wuuro he bawɗo wonde foof ɗum noon mi holla on hooram oɗon gandi mini d' abord kono ɓeydo salamu aleykum rahmatullah yo Allah waɗan en jaam